yamde jeeɗiɗi silmaji capan tati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi en to Paris lamorde France. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamalla wale mon bismilla monen e kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka alarba 1 lewru jeegom ɓuuri hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi. Sénégal Moustapha Diakhaté hoorejo kiɗɗo goomu députéɓe Benno Bokk Yakar e laamu Macky Sall no nanga hanki tafoɓe saldu dikka division des investigations criminelles keɗima Moustapha Diakhaté e biola wakaɓe makko omo tuuma konngudi bonɗi fewde laaɓiɓe leydi ndi ha tengti e hoorejo leydi ndi mayen gartu hen to leydi Guinée ko hande alarba 1 lewru jeegom ɓuuru so fuu rewi lawol janggoɓe l'écolaji kani fuɗɗade ɓetoje mabɓe kono caɗele no teska waɗi balɗe tati eɓe waɗa seppoji gam hollude mette mabɓe e wasde ɓe heɓude ko wiyete ko PV hono ɗum ko kayitaji ko hokkata ɓe waɗude ɗi examen ji ɓe janggoɓe no namdi ɗe ñalade examen dirtine. to Nice leydi France gonɗen kawrutale alhaali nden ka maaje ɗe no jokki ñalande ɗiɗaɓerde nde waɗi hanki talata fandare jewte ɗe fewti ko e peeje ustugol hutorogol poore e nder adnaru ndu fodde leydi 45 jaɓinam yen noddi nanodiral siife haɓude bone poore tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama on jettama on nangama lawol gongol kadi o wiyete ko Moustapha Diakhaté kanko wonno hoorejo kiɗɗo kawtal Benno Bokk Yakar namir kawtal député ɓe Benno Bokk Yakar toon to suudu sarɗiji wonno koye laamu biyeteɗo Macky Sall o du laamima leydi ndi fodde duuɓi 1 hanki tefoɓe dikka division des investigations criminelles keɗima kanko Moustapha Diakhaté ono tuuma konngudi bonɗi fewde hoorejo leydi ndi e neɗɗo goɗɗo gollowo e hunde e golle hoorejo leydi ndi ko ɗum nantini avocat makko namir avocat goto makko keɗoɗen Fadima Sy. Hoccodiral makko e policeɓe ɓe juutani ko ɓuuri silmaji 10 saabu Moustapha Diakhaté ko caliɗo notade e namne mabɓe namne de fati ko e holko saabi o ñiŋi protocole laamu leydi ndi e ko waɗi o hutorade olmere guña fiye e konnguli makko ko boyani e nder yewtere nde o wadno e jayniyankoɓe Moustapha Diakhaté wondiɗo Macky Sall e nder kawtal APR ko kollirnoɗo ŋakkede famde makko jonde hoorejo leydi ndi hoorejo suudu sardiyankoru ndu e hoorejo jagorɓe o e nder protocole laamu ngu e yiyande makko hoorejo leydi ndi fotani wonde e tolno hoorejo suudu sardiyankoru ndu e hoorejo jagorɓe o jofniri koye wiide leydi ndi ina heewi guñafiye woni yimɓe ɓe ganda haydara waɗi Moustapha Diakhaté fawede junggo ko ɗi konnguli e biyol avocat makko maître El Hadji Diouf ette londiɓe ɓe e pelle civil en ñaguinoma e nder kaldiwal guindiwal ngal de bonande itte e sardiji leydi ndi kono laamu ngu jaɓani tawa. Fadima Sy, Dakar, RFI.